weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to babaɓe to juude to hayre gollera to hayre mbara to hayre lawo to juude jaabi to ñaabina to dabbe to dabbana to haymedada to mbahe to feerella to windinga ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno kodda to mbañe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie émirat arabe ini ɓe kolliri tigui wonde ɓoyata maɓe ma université patamli miijo mo hinde scientifique e nder nakcot lamorgo leydi Mauritanie to leydi Sénégal teskama jamma beɗɗo cumu kulɓinigu to jeere seng tawtede to leegal Pikine to leydi Côte d'Ivoire to leydi Mali ko alkamisa hanki o fuɗɗi ko wiyete biennale culturel et artistique to mofti ɗum waɗi ko hitande hikka nde koto mofti e gardogo to Allah mbiyen sous o patronage de hoorejo ɗiɗɗi hono colonel Azimi Koïta to leydi Côte d'Ivoire ko toɓoji kewɗi ndiyam teska toon tigui jaaduɗi e yoolari waɗi tigui mayɓe e barmuɓe hewɓe nder Abidjan lamorgo leydi ndi kabaruji men joolam jabirima e jaaha to Pakistan jen ha to leydi Russie to leydi France bisimilla mone ketki hotondirte joni joni piren pacciren aadi biladi saladi aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko witti yanke ko safri yanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e denowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra siiji kewɗi ɗe jiida ciirol ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawran ɓe worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe dahmitade kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande ustaraɓe gora bo biteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo siddeji bahlidi hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo waɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawate ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatama o haala ko nema ha mbiya yoni jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jiɗɗo waɗnede listihara ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222
mbaɗa 47 22 80 84 ceerno jibsine andi dendagal kilineɓe mum wonde base makko to naftude no golla hano hannirta ni ne tawiɗon min ñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko labdude malaɗo woni gadduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala jam kawis kiiɗo hen na lekki ari dow men woni gorelte hewɓe ceetima ene jara hen ne daña hen aafiya hay woni ñabbuji goɗɗi ɗi jangtonoka e gorelte yaɓe ceetima e muɗuma ko wayno dogam site kame yoga e ñabbuji goɗɗi yimɓe yanoɓe taw saboto ɗum ko ñabbuji goɗɗi ɗi keptinaka gandaka tawa gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoriji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula jitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ha mbiya alhamdulillah an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru wandu sukara neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma jokkodire gorelte joni keptina hoore maɗa an neɗɗo lelotoɗo ha jamma jenga ɓanduma jaaɗa donka heɓtinde hoore maɗa ngam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorelte sa yeehi to site internet mo gorelte a waɗi www.gorelte.com ma jengan hoore maɗa kala ko haala e gorelte so tawi ko tonggode gorelte gonɗa ko leydi Sénégal jokkodirta koye Mamadou Ngaydo 77 128 23 46 so tawi gonɗa ko Dakar Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi gonɗa ko Wourossogui Habi Seck mbatta ko 77 199 00 86 so tawi gonɗa ko Touba Moussa Diagne 76 678 72 08 so tawi gonɗa ko leydi France Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawis gorelte e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde jeeɗiɗi lewru morso hitade ujunnaji ɗiɗi e nogas tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabruji men e ɗemgal pulaar noon jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e gardugol Sara Abdoulaye Sara wondude fedde heblo sukaɓe Afrique nde windere e gardugol ceerno Habous Diallo e sokhna Mariam Tijani Ba e catala Has SA sengo leydi Mauritanie e dow gardugol coordinateur sengo Mauritanie hono ceerno Boubacara Gaye eɗen denta enen kala eɗen pecca sunare kadi eɗen duwono dendagal ɓesgu feralanaɓe kala eɗen duwono kadi dendagal pelle Has SA woni fedde heblo sukaɓe Afrique to ɓe mbawi wonde e nder windere e kala jaltugol aduna goto e tambinoɓe fedde nde biyetenoɗo El Hadji Ba gorko mo ferel El Hadji Ba noon ko ñalawma alkamisa hanki o hoti joomi ko to Dakar eɗen mbiyatande Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habaruji men ɗemgal pulaar ko to leydi Mauritanie pudortoɗen to leydi Mauritanie catala halfinaɓe ko fati ɓeɗgol weeyo e nder leydi he ɓe kolliri tigui wonde e nder
ɗeɗo balɗe ɗiɗi paade wonde kay ma tuma e nder ɗeɗo balɗe ɗiɗi woni kay e nder ɗiɗo 48 heures ene wawi noccota e yoga e région ngaji nder leydi he kala keɓa toɓoji no mbawi fotirde kala ha tengti noon ko wayno hodduji ɗiɗɗi woni hoddela sharqi e hoddela garbi e ko wayno région Azaba ha to Takanta ha to Gidi Maga to Gorgolo to Barakna to Trarza ha indira noccot kala ɓe kolliri no wawi hebde toɓoji hay sinno kay no ɗi mbawi fodde kala ma nguleki noon kadi teskama tigui e nder ɗiɗo nokkuji e nder ɗiɗo balle ma nguleki teske hen seeɗa ko wayno birmoguiril ɓe kolliri tigui so ɓuuɓi ko 20 degré so yeehi ha nguleki ki mawni ma ya ha 41 degré so tawi ko zoyrada saaha ɓurɗo ɓuɓde kay ko 26 degré nguleki noon so mawni ha ya ha 44 degré so tawi ko aw jefta toon ko 28 degré nguleki ɓurɓi famɗude so nguleki ki wuli ma ya ha 43 degré so shiŋiti nguleki hakkude 29 e 42 degré so tawi ko wadan ko hakkude 29 e 43 degré ak juge ko hakkude 27 e 43 degré Nouakchott ko 25 ha 31 degré Nouadhibou ko 22 ha 29 degré so tawi ko Boutelmid ko 26 ha 44 degré so tawi noon koto Tig Zigza hakkude 28 ha 39 degré so Tichita ko hakkude capantati ha capantanayi ɗiɗi degré to Ayoun noon ko hakkude nogas jeetati ha capantati e jeenaya degré so tawi noon ko Nema so ɓuuɓi ko 29 degré so wuli ya ha 39 degré e Lega ko 26 degré ha 40 degré so tawi ko Mokhtar Hajar ko nogas e jeegom degré so wuli ya ha capanɗe nayyi e tati degré Bogge saha ɓurɗo ɓuɓde ko 25 degré so wuli ya ha capanɗe nayyi e ɗiɗi degré so tawi ko Rosso so ɓuuɓi ko nogas e jeegom degré so wuli ya ha capantati e jeenayyi kay haydi ko nogas e jeeɗiɗi ha capanɗe nayyi degré Magama ko nogas e jeetati ha capantati e jeetati degré Mbuutu ko nogas e jeenayyi ha capantati e jeenayyi degré so tawi ko Serihi Babi noon ma ya ha nogas e jeegom so ɓuuɓi so wuli ha capantati e jeetati degré so tawi ko Kiifa ko nogas e jeenayyi ha capantati e jeenayyi degré kanko sa ko nogas e jeenayyi ha capantati e jeenayyi Barkewol ko hakkude nogas e jeenayyi e capannayyi Walata ko nogas e jeenayyi ha capanɗe nayyi Timbitara ko nogas e jeetati ha capantati e jeenayyi Adila Baguru so ɓuuɓi ko nogas e jeeɗiɗi so wuli ya ha capantati e jeetati so tawi ko Basikunu ko nogas e jeetati saha ɓuuɓɗo so wuli ya ha capanɗe tati e jeenayyi maayo ngo kadi ɓe kolliri ma maayo ngo finnu e saha kala huulo woy ko wiyete huulo noon ma yaru to banggue nord ouest woni tigui to banggue rew ɓaƴƴo funna banggue hirnangue leydi ndi so tawi ko bempeƴƴe noon bempeƴƴe ɗe ma vari saha kay so ɗe ɓuuɓi ma ya kay ha 0,5 so ɗe mawni ɗe jaa ha 2,5 métre ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen banque centrale de Mauritanie woni BCM ɓe woni banque mawɗo ko leydi Mauritanie ɓe kolliriti eɓe kabra dendagal Mauritannaɓe e hutortoɓe haalisa uguya o kala yo gandu wonde biyemo 50 woni biyemo 100 uguya taw ko limore 100 limore hinde 50 limore heserde on biye noon ɓe kolliri tigui o kesso biye kesso noon on biye kesso ene tawe e oɗo saaha joni e nder circulation o waɗi noon ɓe kolliri noon biye o ɓe mbaɗimo koye mbadiji tati woni tigui mbadiji tati taw ko mbadiji certuɗi mbadiji tati certuɗi woni tigui 3 série ko hen tigui biyeji ɗi tawete addani ɓe wadde ɗum noon addi wadde noon ɗiɗo série tati ko beele kay ƴewde andude kadi woni hen série ɓurɗo kay wawde ɓoyde ɓurɗo wawde kadi yabade e climat taweteɗo e nder leydi he ɓe kolliri noon so tawi ko premier catégorie o pour la première série o on fuɗɗori ko alkulal A ko on biye o tawaten ko alkulal A ko hybride noon ko hybride kanko biye ko hybride omo waɗi couche polymère ene fawi hen kadi fewji ɗiɗi taw ko coton omo waɗi fil taw ko mo mbiyata fil de sécurité ene tawe e nder makko fil o noon koye banggue goto jiirata ɗum so tawi ko deuxiéme série o noon on fuɗɗori ko alkulal ba on biye noon on biye noon ko coton omo ko on biye ko coton on série
série jogi tigi ko de forme hen forme goto non way tan kono biyeji gandaɗi ɗi ni forme ɗiɗaɓo o noon ina serti e maji seeɗa saabu on waɗi ko wiyete sparka ta sparka waɗi 50 garani len tawa kadi on film muɗum de sécurité ina serti e keddiɗi ɗi so tawi noon ko série tataɓo o on fuddoto ko alkulal c noon ko biye kankone ko hybride ko coton bangeji ɗiɗi bangeji makko ɗiɗi kala ene waɗi ko wiyete polymère série tati ɗi kala koko gollati golle tiɗe no fewi tawa ko jaaduɗi e technologie kesso tawa kadi wona neɗɗo foof wawi waddemo ko wiyete faux billet ɓe kolori oɗo saaha joni oɗon billet waddemo fe billet wona hunde wemde série ji ɗe tati ɗi kala noon kodi valable eɗi ñaame kadi eɗi circula hano hannirta ni e nder leydi he kadi boña woni tigui banque centrale de Mauritanie ene waɗimo garantie ɗum noon ko caggal kay haalede kala saaha wonde billet kesso o fuɗɗima waɗide faux billet wona faux billet o woodi koye fannuji tati ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni ya garta mo train waɗino tigui baɗowo hakkude joyrade faade Nouadhibou dartinoma ñande alkamisa hanki o subaka addi ɗum da dartade noon ko golle fewnidde golle golleteɗe e dow lawol train hen e nder yoga e nokkuji ko wadde kay ko wiyete canalisation e dow lawol train he tawa kala hay sino toɓoji tooɓi ne wawi fodde foof tawa ndiyam ene ya hano hannit ni ndiyam ɗam wasa wadde beeli e wasa wadde deɓele e dow lawol train ngel ha tengti noon hakkude efderiga hakkude mum to wiyete hakkude mum to wiyete toisila hakkude muma to wiyete toisila beele kay ɗiɗon nokkuji ne mbawa fentede hano hannit ni yidde sinim noon ko yo yidde sinim kay ko yo golle ɗe gas alkamisa hanki o law beele kay train o ne wawa ɓamtude golle mum hano hannit ni ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jagorgal leydi Émirats Unis kalfinade ko fate jangde biteɗo nehdi kalfinade jangde e nedi biteɗo Ahmed Ben Abdallah Hamid o holliri tigui alkamisa hanki o wonde e ɓoyata ma leydi mabɓe Émirats Arabes Unis ma université molanteɗo Allah e nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie tawi on université koye fannu scientifique woni spécialité scientifique o holliri golle ɗe noon ina mbawi fuɗɗade e darorɗe hitande 2024 nde kadi ma ɗum ɓeydu landade cihlagal kay hakkude leydi ɗe ɗiɗi ko alkamisa hanki o noon o jodino en audience e Mohamed Cheikh El Ghazouani hoore gendi Mauritanie to palais présidentiel to galle lamorgo to Nouakchott ene tawtora audience o noon hono Moukhtar Wul Ndiaye kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la République wondude e ministre de l'éducation nationale hono Moukhtar Wul Dahi e ambassadeur joɗiniɗo leydi Mauritanie to Émirats Arabes Unis hono Ahmed Lemhiri ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal so ɗum to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal jen ha to Ziguinchor jaɓɓuɗen musidɗo men sehli men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum warahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor catane ɓe uskut eɓe wayno ɓe udditi atelier mabɓe ɓe kolliti covid-19 de ina heddi e yimɓeɓe ha joni yo yimɓeɓe mbaw rentade yo mbaɗa vaccination eɓe jaaha e galleji eɓe kaala eɓe jiiɗi vaccine de yimɓeɓe goto fo yo noto e noddadu mabɓe. Souleymane Ndiaye kanko ardi sapko ina wayno o jeeya ko Goudoumpa o waɗi jillu makko e département Goudoumpa o hokki fodde tonoji 6 maaro o hokki bidongaji nogas diwlin kamɓe no ɓe kolliti Souleymane Ndiaye wona joni fuɗɗi e mabɓe ɗum ɗo koko waɗantaɓe tan jamma e ñalawma eɓe duwonno président de la république catal sono zette ina wayno kamɓe jogui ɗo mbalit ɓe kolliti kamɓe de ɓe itti 36 tonnes mbalit gonnoɗo ɗo henna directeur général mabɓe haali ɗo e radio men Zig FM ɓe kollitino eɓe liggo jamma e ñalawma ɓe liggima to e Bignona ɓe liggima Sédhiou ɓe liggima Kolda PS naɓe wonɓe ɗo e AP naɓe kamɓe de ɓe mbaɗi jonde mabɓe ɓe mbaɗi haalirde mabɓe ɓe kolliti kamɓe de koɓe yaltoɓe holɗum e Benno Bokka Yakar kamɓe ɓe jahana koye mabɓe ɗum noon ɓe goni koye ƴewde candidat mabɓe kamɓe ne beele ɓe mbawa dañde président de la république ɓe gande e leydi ndi jeunesse ñaguisnaɓe wonɓe ɗo henna ɗo ɓe kolliti mette mabɓe e discours président de la république
kamɓe noon ɓe goni ko caggal Victor Ndey oɗo woni maire Niaguis kanko woni ministére microfinance ɓe kolliti mette maɓɓe e haala président de la république wiide yahani 2024 ɗum ɗo no ɓe kolliti kam Casamance kam maayi ha laaɓi saabu koko Casamance koko mayno koko arno ko Casamance wurti watti golleɗe ɓe keeɓi golle so tawi président de la république wi yahani ina wayno ruttima ɗo wano ɗo henna eɓe ñaago noon président de la république yo ummin ngol konngol weddo to adda konngol gongol ko jaho 2024 ɓe mbawa jaggan ɗum hetta leydi ndi wawa jogade kañum tan ɓe jii hande kañum tan ɓe jii janggo ina wayno kamɓe ɓeɗo fof koɓe kaali ko mango dey ina heewi ɗo e nder Casamance nana e port Ziguinchor ko bateau o arani ko ina wayno mango ko hollitama nana bona e madda o yantude tolo tonuji nana bedde e maayo ɗum ɗo no ɓe kolliti mette maɓɓe kamɓe Casamance naɓe oɗo bateau ko darti ko arani ina wayno ko perde maɓɓe tan commerce maɓɓe ko hen ɓe gurno galleji maɓɓe ko ɗon ɓe gonno e foof e société ji maɓɓe ina wayno boni ha laaɓi mango suusanguleki mango so tawi nawaka to foti nawede tan ina wayno bonat weltar tv musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko mboto kabruji ɗo fuɗo radio Zikri jokkondude Ghalii Abuu Bah yallah ko walde jam allahumma amina seydi Keɓe golle ma jooɗi peewi ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen caggal kayde Macky Sall caggal nde probléme ko wiyete 3e mandat nde regli haalaɓe joni kay heddi ko andude holla jogorɓe wonde candidat ji e holla jogorɗo lomtade Macky Sall e sumgoji tijjari ñande nogas joyi lewru février 2024 Macky Sall noon hollirama so tawi o ummima e laamu ma o heɓa indemnité makko de logement o e logement makko o heɓa kadi autoji ɗiɗi o heɓa personnel makko hono kala gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal ko heɓanno ko tawi foof noon ko décret ciifaɗo guila 2000 décret numéro 2013 120-125 so ummima so tawi Macky Sall ummima e laamu kala lewru omo heɓa ko wiyete indemnité makko fodde million ngaji 10 taw ko franc CFA mawo jogo kadi assurance maladie kanko e cuddiɗo makko kala omo heɓa kadi autoji ɗiɗi omo heɓa ko wiyete ligne téléphonique taw ko fixe woni téléphone fixe e nder galle makko e logement e mobilier d'ameublement wondude e mobilier d'ameublement woni e kala saha matériel taw ko ameublement galle makko so tawi kay o yiɗa logement noon à la place de logement o ma o rokke 4,5 millions woni million ngaji 4 e feccere taw ko haalisa franc CFA wona ɗon tan ɗum haali saabu kay état mo leydi Sénégal ene ƴettanamo en charge biyeji makko avion so tawi makko avion so tawi kay omo yiɗi yaade e yoga e nokkuji kanko e joom suudu makko kala hitande noon ɓe dokke biyeji avion to ɓe jiiɗi yaade kala tawa ɓurtani 40 millions franc kala ɓurtani 40 millions joni 4 millions e nder hitande nde omo rokke kadi ko wiyete aide camp noon tawi grade mum ɓurata commandant tawi on aide camp noon koye nder leydi Sénégal tan gollata omo rokke kadi gendarmeɓe ɗiɗo ene ndena logement makko e agent ji ɗiɗi de sécurité rapproché wondude e agent des protocoles et des assistants et cuisinier goto ɗum ɗo foof ene waɗe e jungo makko omo heɓa kadi ko wiyete standard omo heɓa ko wiyete standardiste woni tigui gonowo damargal ƴetta téléphone aji walla na ƴetta rendez-vous ji o heɓa mbiɗen cuisinier o heɓa kadi sofreɓe ɗiɗo so tawi noon kanko hoorejo leydi Macky Sall o yiɗa wurde nder leydi he o yiɗi wurde ko caggal leydi ma o rokke collaborateur uji dayo taw ko yiya yidde makko Macky Sall noon holliri on tigui wonde so tawi ummima e laamu hay nokku yahata ko nder leydi Sénégal he ko hen o wurata koye nder mayri o heddoto ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Ousmane Sonko o waɗi haalande makko to France 24 o wi noon wonde kay ñande Macky Sall haɗimo wadde ko wiyete candidat président haɗimo kay jeeyede e mbiruji gemmantoɓe sumgoji e nder leydi he en 2024 o wi gueɗe ɗiɗi wodata hen gueɗel gotel bangel ma woni élection ngaji ɗi mbasa wadde nder leydi he walla leydi ndi yaaha kawo wona konguɗam noon ko konguɗi kanko Ousmane Sonko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Kanel remoɓe tawateɓe to Hammadi
hunare eɓe ndendori kala ɓe ndendori eɓe horko ƴerenaɓe kala ɓe koliri mette mabɓe no feewi ɓe koliri kadi ɓe jaadani e oɗo société biteɗo sodiva noon ko société ƴetto phosphate tawateɗo e nder on diwan on société noon e oɗo saaha koko yiiɗi ballade leyɗele mabɓe woni guese mabɓe sodiva mbiɗen ko société ciggo phosphate société noon ene yiiɗi heptude toon fodde kene tiime kene qime ha temedde 2 hectare ɓeyde kay e jeeyi mum kala hectare noon ɓe kolliri kamɓe société o kala neɗɗo guesa mum kala ɓe miɓe tan kala hectare jomum ne rokke hen 1 million taw ko franc CFA kono e oɗo saaha joni joom guese ɓe ko jettaniɓe jaɓani tigui guese mumen tette ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men ɗemgal pulaar jento nokku biteɗo gawan noon ko wuuro tawatego e nder département mo Bambey e nder gono wuuro noon ko gujjo nanga toon gujjo o noon fiya toon ha bone arti ɗum saabu kay ko ɓe piimo ha o wasi fittandu makko mo yaranno e duuɓi sappo jeetati ko hanki jamma ɗum waɗi e saaha o nanno e nder galle goto omo yinno wujjude dammiri nden noon o wullama ko ɗon tigui o dogi ɓe diddimo noon ɓe nanguimo piimo ha o wasi hen fittandu makko goski makko ne tawi oɗo saaha joni to morgo hôpital mo Diourbel gendarmerie noon mo Lambaye udditi hen enquête mum beele ne anda kay yoɓiɓe fittandu makko ɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal hono mbiruɗen e gardini kabaruji men to leydi Sénégal to Dakar commerçant ji ɗi jeere tawateɓe to jeere zeng de Pikine ɓe piñirani subaka hande o ɓe piñirani jaam nandeɓe kay wonde cumu musgo waɗi e nder gollorɗe mabɓe cumu ngu noon ñaami dendagal marchandise uji tawatuno ɗon fodde kay fuɗɗi cumu ngu fuɗɗi ko sanga 3h53 minutes ko nden ko fuɗɗi teskama noon sapeur pompier woni koninkoɓe faabu ɓe jetti toon ko 4h01 ɓe keeɓi noon ɓe fodde noon 54 dadiɓe taw ko sapeur pompier kañum woni notitiɓe hen hono holliri capitaine Diouf kañum woni mawɗo sapeur pompier arnoɓe toon o holliri noon kantinaji kewɗi no fewi cande centaine de kantine sumi toon fodde kay gonnoɗi fodde kene qime ha 50 mètre carré ɗum foof ko sumi ko ha wontindoɗi sapeur pompier en noon ɓe kolliri tigui sapeur pompier en ɓe keeɓi noon ɓe kaaɓi e cumu ngu fodde heure 3 ɓe cippira e lewlenu ɗum nde ɓe puɗɗi wawde ñippude ɗum ɓe kolli noon ɓe ɗeɓani yettade jeere nde saabu kay laabi ngala e kala saaha ko taɓe ñonkoto ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paden alkamisa hanki o sagataɓe joguitiɓe ha teddi mbaɗi jangu mumen to gawo ɓe toɓɓuɗo noon ko convoi logistique ɓen koninkoɓe laafaji bulaji witeɓe munisma ɓe pelli noon ɓe pellodiri ɓe pelli convoi ko juuti convoi o noon ummino koto wuuro witego Lamberzenga ɓe paano koto gawo e nder jangu he noon camion setan goto taw ko civil yani hen neɗɗo goto taw kadi ko civil barmi hen siftinde on noon munisma woni tigui koye siltirɗi mumen e nder leydi Mali e nder lebbi jeegom e nder ɗiɗo lebbi jeegom koɓe eggoɓe ha laaɓa koɓe jaltoɓe leydi Mali ha laaɓa nde won noon kay fodde 1,2 koninke woni tigui dadiɗo ɓe hinde munisma laafaji bulaji tawateɓe nder leydi Mali hono laamu transition ngu e gaddugol colonel Azimi Koïta koko hollirti wonde yani nafoore mabɓe nder leydi he kadi pamodiral ala hakkude mabɓe koko namdiɓe noon nde ɓe jaltata leydi mum ko ɓuuri yawde e yaccade woni noon hokkiɓe tigui ko lebbi jeegom e nder lebbi jeegom ɗi ɓe jaltira seeɗa e nder lebbi jeegom tata ɓe gasi ha laaɓi e nder leydi he koto mofti paadena mofti laatima ñalawma hanki o capital culturel et artistique mo leydi Mali hikka noon ko mofti tigui jaɓɓi koɓe mbiyata événement moɓe mbiyata biennale artistique et culturel ko kamɓe noon ko culturel ko kanko hanki noon ko hanki wonno ouverture oɗon cérémonie walla biennale tawi kadi ɓe mbaɗi ɗum ko sous le haut patronat de son excellence hono colonel Azimi Koïta hoorejo leydi ndi hol teskirama noon ko Chukela Kokkola Maïga hoore jaagoɗe transition ko kañum tigui ari dow inde hoorejo leydi ndi ko kañum ardi cérémonie uddirgol ngol omo arde sete timmuɗo no fewi e wonde recette he noon ene tawe hen jagorɗe kewɗe e ardiɓe CNT e yimɓe présidence wondude gouverneur uji nokkuji kewɗi e préfet ji guure kewɗe e président ji conseil régional uji wondude tigui e pelle kewɗe goɗɗe caggal
caggal kayde cuggela ko kalama ga uddinno cérémonie o ko ɓen taw ko ardiɓe aadaji to ardiɓe aadaji woni fe chef coutumier ko kañumen tigui ƴetti konngol bismade dendagal hoɓɓeɓe kala ko nen noon ɓen taw ko joom troupaji ɓe mbawi tigui uddidde soirée o tigui hano hannirta ni ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Côte d'Ivoire paɗena toɓoji kewɗi ndiyam jippima e nder Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ha tengti noon to yuppugo waɗi mayɓe e barmuɓe hewɓe fodde teskama noon e nder mayɓe cukalel hen hewɓe noon ko kuɓeje derguite mumen cukalel gotel kadi wasi toon fittade mum ngel noon taw ko wameji walla wuura ko kañuma reggini ngela kabaruji men joolam jabberi koto leydi Pakistan paɗene e nder ɗeɗo jodte ɗiɗi teskama towoji kewɗi ndiyam jippima e nder Pakistan taw ko jaaduɗi e yoori fodde capanɗe joyi neɗɗo mayi hen hewɓe kadi fodde yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen jeeta e nder capanɗe joyi mayɓe noon hen jeetata ko kurkaji tokos woni ko sukaɓe tokosɓe koto leydi Russie paɗene e nder nokku woni usine goto to pettoje pewnete ko on nokku on usine fetti ene tawe e nder région mo Samara e nder hakkude leydi Russie waɗi noon mayɓe hen jeegomo e barmuɓe ɗiɗo aljuma ɗum waɗi ko aljuma hande o usine pettuɗo noon ko usine peeno pettoje o wiyete ko usine prom synthèse omo gollina fodde ujunere sappo ujunere temet tato neɗɗo kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi France udditen kabaruji men immeuble jannoɗo to Paris guila 21 lewru juin mayno ndu fuɗɗima yoɓade pittali yimɓe ɗiɗo goto tawi ko debbo barmunoɗo e nder jangol étage o tawetenoɗo e juuɗe saforoɓe ko aljuma hande o hooti e joomi ko o hawrela diala ko kanko noon watti mayɗo ɗiɗaɓo saabu kay ñande nogas jiiɗi lewru juin goski debbo goto yitanoma e nder décombre immeuble jannoɗo o ɗum noon paami tigui oɗo saaha joni bilan ko yimɓe ɗiɗo fuɗɗi wasde hen pittali mumen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji men ɗemgal pulaar e sawta hen ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawal yiiden to banggue YouTube ko miñi men sehli men Saydou Abou Bah to non koto Ziguinchor ko Amadou Isa Kébé ketki malaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on